min biteemi ko penda Saydou Ba ko ɗo ɗo kewel la gonmi miɗen ɗon mbaɗi sardiŋe miɗen mankira geɗeji ha heewi miɗen mankira ndiyam no feewi min ngala giriyas miɗen cohli mbayle e masiŋaji gaddanoji min ndiyam e wawi rusuwe he ɗumani burwetaji anani jonon miɗen jiiɗi walle no feewi ɗo dow lawal ɗumen ewa mborosaji ne miɗen kewi mborosaji ko wayno ñamanteje ewa miɗen mankire e miɗen jiiɗi ɗumane ko warata produitji miɗen jiiɗi ko warta kulle ñamanteje les ko wayno mooƴu en ewa gilɗi en foof gitonɗe ñama